eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno en garti kadi e golle on ji gila daka suwa yehede mbayruɗen ɗo on ji ɗum ɗo fof ko kaɓorɗe gollirɗe on ji ɗum ɗo de ayi ɗum ɗo ko joni huɓɓa on ji gila ko adi daka faade joni en gartani ɗo nde wono nde artani taw sellaka mawbal sappo e joyi eɗen leeli ɗum saabi jangde nde yahani ko hande kadi arta ɗo jangde nde ene jokka inchallahu taala on ji oɗo ordinateur nani oɗo nani on ji oto nana on ji ɗum ɗo fof ko kaɓorɗe ñamoje courant oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum o son kalnama yon mbaɗa ko watte hen ko hunde moƴƴere hunde yonde kala ko mbaɗɗen hen en perdani koko waɗa hen ko jingere woni ɗon waɗa ndenden jingen mbawen folde golle ɗe ɗo son kalanama no ɗe mbaɗirte ha yetto on toon ko golle e nder golle kono mo anda noon jaɓana gantu ha anda on ji ɗum ɗo ko alluwal ngal ɗo ko alluwal on ji nanɗon ɗum ɗo on ji nani na on ji de Dental Dine TV numéro o nanɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗen hen balle meɗen yetto en golle ɗe mbawa wurtude ɗe mbawa jokkude kono so mbi jokke golle tan kaɗɗon ɗon ɗum annata golle ɗe on ji ɗum ɗo ko fotoyal Yaya Ly nan ɗon Dental Dine TV an jiɗɗo nadde hen o WhatsApp o nan ɗon an jiɗi wadde hen ballal ma Wave o nan ɗon Orange Money o nan ɗon mbaɗa hen jinga balla jingen ballen tan mbimi on ko jingen tan ballen mbimi on hata hay goɗɗo hoore moƴƴere hoore nde ene fof ndendi nde goto jeyande on ji goto jeyande ene fof ndendi nde on ji ɗum ɗo fof on ji ɗum ɗo na on ji de ko kaɓorɗe tan gonɗo hay hunde ala husora kaɓorɗe on ji oɗo ko bangue woni on ji mo makko o nan ga na on ji oɗo nani mo makko o nani on ji ɗum de oɗo nani mo makko o nani on ji na on ji de paami ɗe moƴƴi de ɗum ɗo ne wodno koko boni oɗo wonno camera mo ganduɗa jokkodirten to ko ga on saaha filma ɗo so filmi ɗo gasi tan joni weddo ɗum ga yetto on toon sifa ne wiɗa keeriɗo jawɗo kadi ɗum ronka ya wattuɗen peeje goɗɗe ɗe ene balla en mbawa jangude ɗum no waɗi seɗen kalane haala moƴƴa yo nane yo golle oɗon gandi tan YouTube to tan nan toon ko foti ujunnaje jeetato neɗɗo e capanɗe pawɗe nan toon on jiiɗum toon ƴeewimo taw ɗum toon ɓe fof ene naftoro golle jahoje ɗe wadde enen kadi nafen golle jahoje ɗe oɗon gandi kam YouTube yoɓani min oɗon gandi kam Facebook yoɓani min oɗon gandi kam YouTube yoɓani min onon wonɓe hemɓe mbaɗata balle moɗon jingiron ɗum wallude galle golle oɗon gandi kam YouTube yoɓani min de gandon ɗum paamon ɗum ko onon mbiya yo ndendin ballen golle men jahoje mbawen jangude hande noon en garti e galle jangde golle wademo holla on kaɓorɗe moɗon gandon aɗen ɗo gila daka suwa yehede mbayrim ɗo ko hande gartumi ɗo on ji ɗum kadi mbiɗa hebla bindande so timmi yetto on toon inchallahu taala yo Allah hokku en nande e famde
e jabde e gollude. Yo hokke en nande e famde e jabde e gollude. Yo hokke en famde e nande e jabde e gollude. Ko musidɗo moɗon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. On jarama wassalam. Hankadi payne golle meɗen gandiron noon paamiron noon. An noon jiɗɗo wadde hen ballal ma, numéro o nan ɗon, mbatta tan ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa hen ko mbawɗa nulda julɓeɓe baltoro golle jahoje ɗe. Ganda a walli hoorema, a walli dental jahowal. Nani an ka jiɗo nadde hen, jiɗɗo jangude pular, walla jiɗɗo jangude alkula arab, walla heɗade kabaruji pular nanguiteɗi, walla jangude sharia muɗum, bisimilla muɗum. Rewa ɗon ara haala inde muɗum e yettode muɗum, haala ɗiɗi jeeɗe ɗo nanne ɗon, ara haalne sarɗeji ɗi, so ɗi belimo o nanne, o yiɗa o acce o deeƴa. Yo hokke en nande e famde. Wassalam.